Bismillahi rahmani rahim. En yewtino e vocal e vidéo feƴƴuɗo fii ɓural hoorugol lewru sabbordu suumoye. Haray en wiino ko fii honɗum Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama ɓe ɗuɗɗinanta hoorugol e lewru sabbordu suumoye. Ko piiji ndan. Ɓe feññini ɗum kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Usamata bun Zeyd radiyallahu anhu o wi, Nelaaɗo, mi yi'aali hiɗa hoora hay lewru wo lewru ko hoorata kon e lewru sabbordu suumoye. Bi maana o faala wiide ko fii honɗum. Nelaaɗo meɗen maakani mo alayhi salatu wassalam, "Dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu bayna Rajabi wa Ramadan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im." Ɓe maaki nduɗo lewru sabbordu suumoye, ko lewru ndu yimɓe ɓen wersindoto e muɗum hakkunde Rajibi e suumoye. Sabu eɗen anndi Rajibi ko lewru hormorteendu, suumoye ko lewru hooreteendu. Nduɗo lombike hakkunde ɗon, ɓe wersindo ndun ɗo, ɓe toppito heddi ɗin ɗiɗi. E kadi nduɗo lewru, golle men ɗen ɓantete naɓani Allah subhanahu wa ta'ala. Ko golluɗen kon fof mooɓindirte naɓani Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe maaki non, miɗo yiɗi nde golle an ɗen no ɓantane ka Allah, hara miɗo hoori. E jaka haray wakkilo hoora nduɗo lewru, anndita golle ma ɗen weeɓitante Allah subhanahu wa ta'ala e mayru. Eto, nde golle ma ɗen no weeɓitane Allah subhanahu wa ta'ala, hara kadi hiɗa hoori. Yo Allah subhanahu wa ta'ala wawnu en hooren yeru ko heɓuɗen feere e mayru, o jaɓana en. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.